Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, bismillah jangen. Ba mawɗo ba tokoso ko ɗo haaɗi. Ay oɗo ko masgal a mawɗo a tokoso a poɗɗo ɗo haaɗi ko wiyete ako. Joni noon ba woodi ko ni mbaɗaɗo goto wasa fodde wona ba, so waɗi ni a o heedi ga, ba o heedi ga mbiya abba ayde ɗo gasi. Ngara kadi ƴetta ba o ngara pooɗamo mbiya ba, ɗonen ƴetta a ɗiɗi mbiya ab, ɗo gasi. Ngarna goɗɗo ay ɗo ko ba, ɓeyɗa hen ba oɗo wona babbe, ngara pooɗamo ɗo mbiya bab. ɗo ko masete e ba to bange a andu ko ni foti. ɗo tan jangata mbawa ɗo certa e masgal a to bange ba. Ayi ɗo ko ba, ɗo ko ba, ɗo ko babbe. Wadda a faami ɗo waɗani ayi ko oɗo a e o a e o tan a ngodi ko jangate a gasi. ɗon ko fate e ba ko heewi fof ɗo haaɗi ayita goɗɗo nani hankadi a gayni ba. O woni ba mawɗo tokoso. Oɗo so masama kuni tan wayata, o ko noon wayata. Nde noon a faami ɗo ko ba, ɗo ko abbe, ɗo ko ba, ɗo ko ab, ɗo ko babbe, ɗo ko bab. Wonayde ayi ba, ab, ba, ab, bab, bab. Nayi joni sa waɗi kadi ni ɗo woni i mawɗo, i tokoso, i poɗɗo. Ayi ari ardi joni ay sa waɗi tan a wi bi ɗo mbiɗa ibbe. Ayi ɗo mbiɗa bi, ayi ɗo mbiɗa ib. Ayi kasi ngara mbiya kadi ɗo bib. Ayi binani ayi bib. ɗo ngara pooɗa no mbiyata bib. ayi ayi gasi ɗo ko bi, ɗo ko ib, ɗo ko bi, ɗo ko ib, ɗo ko bib, ɗo ko bib. Wadde hande a jangi masgal a e i to bange baɗo. Ayde jangde seɗande teskutan namdi i mawɗo nani, tokoso goto foɗani ɗo fooɗi. Ngara masa bi ib, bi ib, bib, bib. Ayde ɗo ko ba, ab, ba, ab, bab, bab. ɗo ko i masen bi ib, bi ib, ay bib, bib. ɗo so woni ɗo
wi ba. So a heedi ga ab. Ɗo ko porgal mbiya baa. Ɗo ko awo ga heedi mbiya ab. Ay ab. Ɗo hakkunde o mbiya bab. Ɗo henna mbiya baab. Wadde a faami masgal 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 ko wuta ko goo ɗiɗi tati. Ay goo ɗiɗi tati. Ɗo tan tongotoɗa haqqille ma yaaja noon. Hoto ɓurɗo goo ɗiɗi tati. Ay bi ib bii ib bib bib. ɗon goo ɗiɗi tati. Ay ba ab baa ab bab bab. Ayde ɗo bi ib bii ib bib bib. Ayide ƴettu kuɗol ma karne ma mbañotoɗa janga ɗigga. A hoolaki hoorema ƴeewa camorɗoma ɗakkoɗa sara makko o holluma laawol jiya laawol. Saɗani tampinani lorani. Ko musidɗo mon giɗo mon almudo mon nder e boowal Yaya Ly ko Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. So a yi YouTube to windu dental mbaɗa ni dental mbaɗa diine mbaɗa ni diine. Ay diine mbaɗa TV ni gasi tan jiya ko woni ɗon ko ton woni. A faami. Sa yi noon ma yiɗo winda abonné piya e bindole tan adda ma ko wayno hulde ni. Piya hulde nde adda ɗo wonde adda ɗo wonde adda ɗo wonde. An ƴettamo o mo dow o piya hen tan a naati. On saaha ma yiɗo winda vidéo piya vidéo ɗi guddito ha laaɓa cer. Kala vidéo ko ɗon mofti. Ara jangguile par gotel gotel ha mbawa. Yo Allah wallu yo Allah nunu yo Allah den. On jarama. Wassalam.